Minka ko jinmi wadde ko est ce que na amni ceerno muudi no wiyami somi renaki min e tijjani min certat yasin aussi mi haalnimo solution am o wi kam wona noon ɗum wona feere na hawni kono noon miɗo sikki feeram tan ko mi resana Tijjani lembel par ce que sino tan momi pertu ko jinnomi ko ɗum tan woni solution mi rewata Yasin e haalaji mum mi jiɗɗo gorkam kadi miɗo yiɗi tamde gorkam mi resantumo lembel tan o daña hen sukaɓe hakkille makko wawa dejji jewgal ni tan mbaɗɗa jam tan mbaɗɗa e tampere alhamdulillah jam tan oɗo Kalidou hande addimi ɗo yinnode yo en jewtu e makko saabu Kalidou so moƴƴi enen fof moƴƴani Kalidou so boni kasmumi mi yaltata hen ɗum takno garmi jinmi yo en jewtu hakkude mum e jignaɗo makko bammakko ko hayre Kalidou ko ɓoccode soko bammakko yani makko o gañoto kankone soko yani bammakko ko gañotoɗo ɗum tan takno garmi mbimi yo en jewtu saabu Kalidou soko immima bammakko ara e am soko immima am yaha e goɗɗo garmi mbimi yo en jewtu hen hay siko mi noddat ɗum o ara ɗo ndaren jewtiddena makko o change seeɗa bon Aissata Kalidou holko waɗi min de so Allah min de mi yiyani hay probléme goto ko kalta Kalidou ko cukalel tan so mawni ma accu kadi an ñiire e hunuko kay koddi kono ayi ñande fof kaɓat ñande fof koko mbardiri wadde ɗum ɗo wona haydara min miɗa andi no mbaɗa makko no mbaɗa Kalidou humpanimi mi andi no somi ari miɗam waɗa expliqué affaire Kalidou ko ni tan yiɗirta nene ni no mbaɗa makko noon tan minenne min mbayi makko min mbaɗen feere o change o ne'o ko ɗum gari mi kalantema Aissata aɗan ko woni ay Kalidou mataw ko wiyete ko aɗa andi kiwowo hewani yidde muɗum Kalidou ko cukalel tan Kalidou waɗani de ala fof ko Kalidou waɗi Kalidou ɓuuri famɗude gueɗe ko waɗata ɗo e galle he ko min galle ko joguimi ko guitam mbeɗe daara joguimi ko hakkillam mbeɗe ayna ko yahata ɗo ko fof mbeɗe andi mataw komi goppirɗo noon tan acce Kalidou deeƴa mbimi ko yahata ko ɗo haal ɗum ay wiri o ala nafoore wotere jiɗmi ko kaala ko waɗate ko less e ko yahata ko e ko jiiɗa ko haal gasa ay so royam wirata komo suusareeɗo
an heɓo hulde reedude kono cuusɗo reedu ha jooɗe dow doole mum kay ala ko hulata haalde eyi ha aɗa andi ko waɗi ɗo kaalidu ɓuri famdude ɗo ko waɗata hay dara kaalidu waɗani goppe jambourdeje kaalidu jamma kaalidu ñalawma wona kanko tan wone galle he te ɗum ɗon woni haala ma an eyyi kay goɗɗum ala ala probléme ha joni mami ƴettu responsabilité am mooram kaalidu jamma kaalidu ñalawma kaalidu suba kaalidu kikiɗe wawa wonde Ibrahim. Ani Ibrahim, buun. Bala fof kam ƴewtu ndema Ibrahima an aɗa ñerɓini tan somi noddima jawtaw aɗa jottono eɗen jewta joni mi nattima ko woni ko addi bonde Radi Cheikh. An Cheikh Radi Cheikh. Ada ɗum ko. Wose Radi Cheikh. Ɗum cikon noon ñande ewro aɗa ɗo keɗal. A tottanno mo loto bale wona kalno yimɓe. Tottamo loto mi jiɗɗo kuloji mi waɗa mo santare min ceerno 100 000 en 200 000 woppa ani kam doole min ko million-ngaji absolu woppa kam doole a faami so tawi ɗum wawi woni ɗum noon mbaɗen so tawi wawa min mi yaha lawol am ayan Ibrahima ay dil ko dil wiya dil laaɓat hande so ari tan mi tottima so ɓooyi on wawi sikkitade o ko mbimomi ko no laaɓimi so yehi ko gatto way ɗum min mi haalnimo o wawa dañde ɓinguel mi haalimo ha gandan mon ɗum so reena ko ceer aɗa andi on kay sa wimo noon kala ko yehi ko gatto ɗum ɗon ka tan de chance wawi wonde no wawi wasde wonde min aɗan ceerno min ngala ɗum ɗon ɓayɗi ɗum noon o chef min argayi Ibrahima argayi wallay ko gatto aɗa andi ko mbimami nangu ga gara cora tew ala tim yayi annabi wallahi tew nen totuma cora tew ñaaƴi e sorna men tew ñaaƴi ko gatto wallay ko gatto ko gatto min ɓurma yidde million ŋeji Ibrahima min Kumbis min dal mbaɗa waɗa poser beaucoup de questions e hakkillam o ah bon à cadre de Yero mbaɗa jooɗoda mbaɗa wi est ce que Yero omo yiɗi kam carrément pourquoi cette question merci beaucoup parce que Yero omo ara ɗo amin pija amin jewta amin jala mais mbaɗa dal mbaɗa miijida relation amen dal no manque affaire sentimentale dal eyi an mi sikki tan a joƴani an Zahra han lay mbaɗa ƴoyi no ɗum wawa wonde an à chaque fois aɗa wiya kam Yero ni Yero na à chaque fois o ara ɗo on jewta hande sa wiya kam est ce que Yero no yiɗi kam manam sa nani mbimam est ce que omo yiɗi kam wona e cadre goɗɗum mais pour sentimental manqueɗo e relation amen o manam Yero omo ara ɗo amin pijjo ko mbimami nane ko tan mbaɗa miijo est ce que Yero o sohlani sikkili anani mo yewtidde walla yurmede anani beaucoup de choses nana hen dal est ce que wona ɗum o sohli carrément ko ɗum de mbaɗa miijo an Zahra goɗɗo fontumi an Yero omo dañi sœur uji omo dañi frère uji sa wi Yero o yiɗanima wona gonga omo yiɗima tigui artin hakkille ma noon Welcome! Ay, no, no, ay, kaya ang painde! Nitlawan! Bangin! Kaya Kelly! Ay! La ilaha illallah! Jahi Dakar, jahi Futa Jida! Dero kaya kaya jogi! Barki salatu fati, yaw jungu malat unyar! Hodo gondo! Hodo kawon! Gare njiye kumbati ko! Gare njiye! Kolko en nder worɓe ndi wori nayi paynode aynaɓe nayi pelle jigaji domo yaɓɓa jaruji naɗo demboriere gatam nukkel kaw sen toujours leydi koɗo min mbiɗa wawi jogade sécurité kaw on jiiɗe jaahe mbiɗa ɗum ko paɗal añɓe mbaɗata noon gandata jaahe ɗo hen yo fit kaw garɗo fof ko ni waɗata hay soko neɗɗo ko ni mbaɗanɗi ɗum barke sik altuma wona cakata wotour nani la ila ƴewgo e hakkude ɗe fecci tel no gas hoɗo goɗɗo bandiol ala ɗo de sécurité kaw nani
ala yaare ala neɗɗo ala hay gooto no gas wona giƴi wonde ɗiɗi mbarmi heen mbimami joni e jamma ɓurɗo mawnude o nen galilia la ilaha jahe ɓurɗe bonde mon ɗo aɗa ko ɗum mbaɗɗa wallahi jahe mo on mbirɗon kam kaw kam so ari weltoto aɗa woni yimɓe mbiya kaw kaabol ɗo mbiɗa ɗum kaabol ɗo mbiya ɗum ɗo ɗum ko jinkom woni ko wonata e dane maayo ko ɗum ko ñamate waɗe suppu kañƴe ne waɗe ɗum ɗo ñande hoore aɗa ñama ɗum ɗo mbiɗon mbaka wat balla tawi kono wonɓe heek aɗa on ko gabbanno ko escalier tawa ga sa ɗaɗi ɗum dirirta girr kawru men woni sawru o tum mbiyata ko ɗum ko ɗum hay sukaɓe ni mbara ɗum kala ɓe jaaɗa e guide ko wonata ɗum ko ñamate ne waɗe maaro walla waɗe suppu kañƴe yimɓe ne ñama an ɗum woni mbaɗata kuma kañum de aɗum waɗi kappeje ni ko waɗi sisoje ni wona ko noon waye ɗum wona ko ɗum gullannoɗa aɗa wulla cikka mi yawoni ala sécurité tan ala jaɓɓu ɗum ɗon warma ha hannde tan koye sécurité gonɗi accumela ɗon wayi ɗum ɗo ɗum en tout cas waɗi karabe de warde karabe heɓani ɗum ɗo poɗa warde ɗum koye nder reedu ma so yiɗi wona ɗo waɗi karabe dal wona kawtinde manda kawmi anda ɗima en tout cas dal mi waɗi karabe dal eyyi ɗum fof koye fuɗɗode liggey barɗo karabe no wawi warde neɗɗo billahi barɗo karabe no wawi warde neɗɗo